bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗen no gonirɗon gonɗen koye e deuxiéme édition taw ko fedde enɗam subalɓe en waɗa 72 heures mo ganduɗa ko ɗo henne tigui e nder wuuro ene wiye e Ganguel fedde enɗam subalɓe noon so tawi en duttima caggal so sako 2019 tawa ene jeeya e sosɓe ɗum omo ganduɗa kañum woni Mamadou Diop Diaraguel suddima leppi leydi kono leppi leydi e cuddi ɗum teddungal e tawtorede bineɗo Demba Diddi Thiam ko noon tigui e Abdoulaye Djibi Gaye gorko mo ƴella Palel Dande Maayo e omo ganduɗa kañum tigui woni Rubi Demba Niang ko ɓe tigui mana kesi fedde nde miijo ngo e wadde fayida e jogade e gartam so tawi miijo ngo sinama ko ɗum addani dendagal bandiraɓe e subalɓe international mbaɗi participé e miijo ngo ko ɗum saabi ɓe mbaɗi première édition 72 heures pattam lamo toon e wuuro ene wiye Wending e Bali Booli bandiraɓe kala paami tigui rigui ko waɗano toon ko ene waɗi fayida koye ɗum jolani Diop Diaraguel gorko jaara e Jammule édition goɗɗo waɗete ko ɗo henne e Ganguel mo ganduɗa ko ɗum saabini kamɓe mana e koye mabɓe kamɓe fedde enɗam subalɓe mana ɓe ganni tigui rigui darade gam sinude ngol ɗon konngol caggal Diop Diaraguel yiɗino yo ɗum waɗe e Allah waɗi hawrani hen ko ɗum waɗi le 10 le 11 et le 12 avril 2026 ko ɗo henne e Ganguel waɗa gueɗe pattam lame mbaɗama ɗo henna ene jeeya hen formation no liɗɗi nerete ene jeeya hen e consultation gratuite ene jeeya hen e dayre lamba waɗama hen conférence uji e jewte pattam lame mbaɗama hen ñande le 10 avril 2026 ko ñande mum tigui mana 72 heures uddita mawji caggal amen jaɓɓugol hoɓɓe fattam lamiɓe arde e tawtorede ɗiɗo ñalɗi e pattam lami nomin mbaɗata min gacca daron yimɓe fattam lamiɓe arɓe e tawtorede aram kanko wi minon bo min juɓɓinta hommage à Guellay Ali Fall min gandi omo yinma omo hoolima omo anduma omo wowma ko wani ndemade fori jiddade o yadata koye la forte délégation qui vient de Djibril Law kegel dokkiɓe lawol o donc min gardi ene foti ardede ni par ce que min gardi e moyen logistique min gardi e moyen financier min gardi e moyen matériel d' ailleurs pour wiide on janggo inchallah en waɗi journée consultation gratuite mo ganduɗa y a des médecins eɓene lawol eɓene gara bon de médicament ittama pharmacie régionale mo Saint-Louis docteur le médecin chef district mo Pété ma ardu hen janggo donc janggo kala mo ganduɗa wonko yewate ɓandu mum ina wawi arde pour wadde une consultation et puis les consultations sont gratuites te leɗɗe ɗe kadi ce sera gratuit et ɗum ɗon foof addi ɗum ko cuɓalago ngu addi ɗum ko doyen Amatera Sarr vraiment c'est des icônes ɓe ganduɗa ɓeɗo kono mumen e beeli farnorade e nder diwan mo soɓe kewno e men tan fuutankagal majjata donc vraiment doyen Amatera ko weltanadema ñaganadema Allah yo duuso ɓooyi amin mbima noon kalifma Allah ministre kalif mon Allah ministre par ce que ko waji mbiyata ko bala gana nam dang fayne y a un bon wona waɗi bon mo ganduɗa o pharmacie régionale ummoto hay so tawi waɗi rupture somi tini ɗum à temps inchallah mamin mbat saisir le médecin chef district de Pété mo wat saisir la pharmacie régionale eɓe jogui stock au niveau du district eɓe jogui stock au niveau de la pharmacie régionale donc so oto kuule hen on banggue rupture watta so Allah jaaɓi déjà ko waɗa mobilisé ko bon mi yiɗa ɗum haalde mi ɗacca peut être doyen ma haal ɗum vraiment c'est un bon mo ganduɗa ko bon baɗɗo suffisant amin laaɓa wonde oɗo bon so ari so heddaki kam bon sene mankana ko seeɗa mankata donc mi deññude hakkillaji moon tan e ɗum voilà donc aussi wiide on aussi infirmier wono inchallah mo fuɗɗiɗo e équipe garawɗo o donc comme no mbirnomi nane ni médecin ji nana gara no gummo Dakar na gara hôpital mo Agnam aussi ma waɗ mobilisé avec docteur Oumar Mbaye ma waɗ mobilisé pour ar wallidde district mo Pété ma ar pour wadde mobilisé donc hôpital mo Galawe ma ar pour wadde mobilisé vraiment kala ko woni structure sanitaire e nder zone oɗo ma ar pour wadde participer e journée o par ce que journée o ko enen fof ndendi ɗum ko enen fof poti jaggude hen alhamdulillah en jetti Allah e ɗiɗo ñalawmaji yettude Allah noon ene waɗɗi kala julɗo so tawi Allah waɗanima
ka wawa waɗande hoorema so tawi manan anani de aɗa wuuri aɗa selli ha ñalawma o arti ñalawma bandum jetta Allah kono daiman alhamdulillah koko yettete Allah kadi enen ken fuutankoɓe eɗen gandi teddungal moni foof ene jogui ko jeeyi moni foof ene jogui ɗo jeeyi moni foof ene jogui kati ɗo foti ene jogui ɗo hani ɗum eɗen gandi ɗum alhamdulillah kono noon yettude Allah ɗum ɗo ko gueɗe islam jarani foɗodirde enen foof ndendi hen sago woni sago men tan enen foof yo alhaali o feew yo moƴƴu bandiraɓe ganguel arɓe diwanuji goɗɗiɗi ummiɓe ha laamorgo dowlaji ɗiɗi ɗi moni moon foof mboɗo wiya ɗum mi salmini ɗum salminago teddungu e dow indam en tant que d'abord ɓi cubballo notitiɗo e activité cubbalagal jeeyaɗo e fewjuɓe ko waɗete ɗo ko so kala nde activité cubbalagal bagal ni ummina haaju mbawnomi nangude fof mi woppat mi ara mi tawtore saabu yiddemi leñol ngol e yiddemi activité o deuxièmement mboɗo haalda e mon ɗo e dow inde maire de la commune de Mbaye ko wiide on leyɗele ɗiɗi ɗe sen jaaɓi maayo ngo woto mbaɗen ɗum keerol ko enen jiidi uma jiidi baba mboɗo haalda e mon ɗo e dow inde directeur général adjoint min kaldo e mon de l'agence pour le développement de la pêche et de la pisciculture continentale en Mauritanie, l'équivalent de ANA du Sénégal, parce que je représente cette agence aussi, je suis son DGA. Pour nos missions, il y a de cela 2 ans et demi, le PIMA du Sénégal, plus notre agence, on a fait une mission de sensibilisation de Podor jusqu'à Yel dans le cadre du repeuplement du fleuve Sénégal. Mboɗo wi on mboɗo welti parce que fedde nde ɗo duuɓi tati hannde eɗeni pewjande waɗimi weltade ko Mauritanie et Sénégal rendi ce plan d'eau naturel que nous appelons le fleuve Sénégal ko ɗum wurnuno en hanki e hecci hanki ɓayde eɗen jiiɗi ƴellidde ɗum ha watano wano walla ha ɗeɓa watano wano en potani enen foof ŋaññade walla wasde hen doole meɗen par ce que liggantoɗen ko leñol ngol ɓesgu. Je vous remercie et remercie toute l'assistance qu'ici. Donc nous vous disons un grand merci et bonne continuation et au rendez-vous donc aux années prochaines. Je vous remercie. dendagal cubalooji gonɗi ɗo ɗi fof rewo e worgo minen gummi projet wade mbaaƴi addi min kadi ko programme o kadi puddunoɗo programme o yalla yimmomo yaafo yo Allah harnumo aljanna kanko e may men e mayɓe julɓe kala ay kadi yo Allah hokkuma toon foftorde moƴƴere amin beela amin belti kadi minen fedde nde min jarani hen caggal guila fuɗɗode ha wortode ko nder min goni min calmini kala ɓiɗɗo cuballo ñalluɗo ɗo balɗo ɗo henna ko welemama addi min ɗo e weytare addi min ɗo machallah no waɗi nafoore sa yi duuɓi tati walla duuɓi jeegom amin e mayre amin gandi ene waɗi nafoore komin naati e mayre min natirande e mayre kecce min puɗɗima yiide hen nafoore guila rawane hikka kadi sa yi a yeehi a arti tan ko jaam tawɗa hen somin tawno hen jaam min kupata biyeji amen guila nakcot min gara ha ɗo min sa yi min kuppi rawane min gari hikka kadi min kuppi min gari ko amin gandi fedde nde ene waɗi gartam ene moƴƴi saabu ko waɗete ko ma nafen nafa ɓesguji men sen dañi liɗɗi en gonta heydu en gonta ɗemdu ma en ñam ma en jar cuballo andi tan ko awa andi tan ko ndema ko ɗum woni ko addi min ɗo henna Oumar Kuma jarama mi salmini kadi dendagal bandiraɓe taɓe ɗo ɓe foof machallah min ko Rougui Demba Niang mboɗo jeeyata nokku men wiyete Hornolde trésorier endam suwal international mboɗo jooɗi Dakar wona ɗum ko nenno hannde ko
ko pottina endam subalɓe international mo joobo jarangel adduno yubande Allah woni makko kanko maaɓe julɓe tel men ɗo hannde ko kanko wonna sababu mum caggal Allah kanko woni sababu muɗum kanko rendinno fof jagguno fof ñooti fof huufi fof huufiri kadi goonga huufiri kadi anniya huufiri kadi timmal huufiri ƴoyre huufiri teddungal huufiri yidde e korsa min fof renndo huufi min o woni jinnaɗo amen min gonno joomi jargal ko gonni mum ko ende enɗo sole sosa ko 2019 presque 7 ans somi juumani haa ɗo hoore joomi ko ɗo min jaanima ko soofi min jaanima ko ñakki fayida amin gonde e makko sabi Allah min liggondira e makko o humpinani min o suuɗani min o haɗani min o heedani min to yimin jaada makko to arti min gattata e makko ewa Allah noon koɗi fof ko ɗum ɓuuri Allah ittima ɗo hannde ko enen Allah heddi ɗo ene ko kanko jaaɗo Allah o waɗi Allah enen heddi ɗo ɓe Allah dokkuɗen Allah kono noon Allah ko moƴƴo nden noon Allah watta ko boni nde Allah addani min Amadou Terra Sarr gorko mo cubalel jaggi ha tiiɗi kala ɗo jooɓi yinno yettade caggal alnaɗo muɗum Amadou Sarr ittini min ɗon woni dalilu gaddu ɗum en ɗo hannde e gangel minen équipe makko gonnoɗo jooɓi jarangel hanki taw hannde arani hannde mine Amadou Terra Sarr ha ɗo Allah hanni kadi aade men jooɓi jarangel wonno kono hannde Allah den wawi taw komin jinno yadde jooɓi jarangel ɗo taw waɗi Allah waɗi ɗum koye juuɗe Amadou Terra Sarr kadi min gandi wawani ɗum e teddungal makko e nundal makko e gongirantagal makko e wonduma kilifa e yidde min machallah vraiment ɗi bellama hannde surtout adde hannde gangel kadi ko nanɗen gangel ko en gari ɓe jaɓɓima en ɓe teddini en ɓe mbaɗi fof dal vraiment ala ko ɓe keddani en eɗen ñagono Allah Amadou Terra noon yo duuso ɓooy yalla kadi hoymi dongal ngal so wiyama ko fedde subalɓe intérêt national eɗen gandi sababu fedde subalɓe intérêt national ko gorko cubballo mo awani duñka kono lumbani kadi jooli ka o holi on gorko cubballo woni Job Jarngel so wiyama Job Jarngel eɗen gandi ko gorko cubballo mo bonnani kawɗi e kawaɗi kaɗɗi kawɗo lumbude ene dare nder frontiére ndimagune haɗi jasle lumbude kono darni en ɗo ko Abdourahmani Siley Samba Siley Hamdallah Guilen Takko Paare Jam Dajam Jeyro Koylel woni Abdourahmani Fall kono dawol ngol ko dawol amiral muminina tikka tubane janga nimsane gorko cubballo karɗo woni ceerno Mamadou Baydi Diba so wiyama ceerno Mamadou Baydi Diba ko hakkude muɗum e gorko cubballo cuuɗiɗo lappi leydi kono suuɗi gam lappi teddungal woni Job Jarngel eɗen gandi ñalawma meɗen e wendige Madi Booli ñalawma o waɗi réussir hakkude makko e Job Jarngel waɗi réussir hakkude makko e cubalagal ko on ñalawma Job Jarngel ko yilorno e nder cubalagal ko yiiri holko yilorno e nder cubalagal o yilorno ko fodde cubalagal yo cubalagal heɓ fayida mum wadde subalɓe keeɓi fayida mumen keeɓi fodde mumen keeɓi teddungal mumen keeɓi teranga mumen wonno hunde so juuti ɓooyi tan Allah ne wela kono gonga ne tawa oɗo sababu fof ko sababude Job Jarngel haaloɓe pular noon mbi so waare rewe waare wararama waare albarka jompa hen kono albarka jewtowo joom waare o sababu o fof ko Job Jarngel allahumma salli ala seydina Mouhamadou caggal jaɓɓogol ɓe ganduɗa ko arnoɓe tawtorede e hollirde teddule baɗaɗe ko conférence ko fati e ndengo liɗɗi ko ɗum tigui waɗa e oɗo kihiɗi meɗen calmina aussi eɗen juuro monsieur le président notre doyen le sage parmi les sages monsieur Amadou Terra Sarr j'avoue que mi dañi ɗo fartangue mawɗo hande min ɗo e Gangel tawde ɗo monsieur Amadou Terra Sarr babiraɗo kawiraɗo mo nanannomi ko ɓooyi
badde golle mawde e Fouta walla e Sénégal fartangi ɗimmi mo dañmi oɗo ko tawɗo mon doyen mon ami et frère monsieur Diack mon raɗo moƴƴo mbo taw ministère de la pêche de l'économie maritime et des transports maritimes international temps Djiboka ha tawmi ɗum finance tawtum ɗum ɗo hande woni weltare ene woni retraite mum monsieur Diack bon repos mi salmini dendagal chef de service les partenaires au développement yimɓe ganda darni ɓamtare won ɓeɗo PRDCN USE guila ceerno Ba en ha erdi mumen e darno mumen e Fouta e wallude Foutankoɓe heddi ko kadi ko weltare par ce que ko ɓinguel Foutanki sénégalais Foutanki ari ɗo hande tawtude ñalawma subalɓe awoɓe Allah waɗi kadi jeeya e ministère de la pêche de l'économie maritime wadde koye nder famille am garmi enal nelal docteur Fatou Diouf ministre de la pêche de l'économie maritime nelal Mbégué Gaye madame Fall directrice de la pêche continentale tawmi ɗo kadi sehilaɓe ɓe ganduɗa ko minen jiidi ministère mais ministère way kon lekki waɗi ko cate mum monsieur Biya en e délégation mum ɓe ganduɗa ko ANA joguiɓe nengu liɗɗi wadde foof koye nder famille awo sen garti e awo kaltan hen ner ko ganduɗa ko awo men fina tawa ha yanti e modernisation ummi e fina tawa fayi e wayloji jahoji biyaɗi ɗi fof koye ɓamtare secteur pêche mais kadi ko ɓamtoɓe secteur pêche par ce que wiyama secteur pêche ko yimɓe golloɓe e gollowo a wawa ɓamtude secteur gaga taw wona yimɓe daari pour ɓamtude on secteur gonden e leydi biten Sénégal tawɗen ɗo mawɓe men ene goni e maayo ngo ene guuri hen ene gurni hen ene cuuri hen Allah nawdu men enen garden tawɗen ɗo hen te jiɗɗen enenne ko rewde ko mawɓe ɗoɓe ndewi ɗo ha ɓesgu men enen wawa rontude ɗum saabu maayo ngo ko fina tawa awa ko fina tawa ndema ko fina tawa gayna ko fina tawa ɗum ɗo woni secteur primaire ɗiɗo caldi tati ko labti ko kala leydi ɓamtidi industrie wiyama usine aji mbiyama ko ndema awa e gaynako ɗum woda industrie wawa wonde par ce que machine cokko il faut dañ ko waɗa hen ma woni maaro waɗi gawri walla waɗi ko sosoɓe jiiɗi ko woni ñebbe wadde bandiraɓe awa ngo subalɓe bonnani ɗum mawɓe de bonnani ɗum wadde woto bonnen ƴeewen hande changement climatique biteɗo woni wayloji environnement mo ganduɗa hay goto daɗani yimɓe daɗani jawdi ndi daɗani guese ɗe daɗani awa ngo wawi hen dadde saabu maaji batti horde holko waɗi ɗum ilam nde ilanno natti ilde nden walla so ili daratako liɗɗi natti darade barrage uji mbaɗama barrage uji ɗi gaari changeat ko wiyete ko hydrographie o ndiyam ɗam no yaranno ni natti yaade ilam natti yaade kuɗoli bonɗi gaari koɗi men ɗum ɗon foof koko jouat peut être positivement ou négativement ene moƴƴina walla no bonna aw men kono est ce que en jooɗo tan mbiyen wonde no wayi fof Allah no moƴƴi non ala ɗum il faut ko mbaɗen wiyete ko résilience so caɗele mbaɗi hol kaptorɗe jogoɗen ha mbawen dusde ɗum ha mbasen folede par ce que sen jowi juuɗe tan en poolam wadde awa ngo debbo nen hen saabu so gorko cubbal no wayi wawede ni so yeehi ha awi arti tan jiimi ko debbo o daro hoore lana ƴetta liɗi ɗi gorko kañum pari hen debbo so yeeyi ko kanko toppitto galle o ordonnance o jangde nde e dépense o foof wadde debbo cuballo bravo à vous wadde so awa haalama aduna fof haala saabu min mi yiyani monsieur Diack dafaɗo yeehi hôpital wiya wonde woppu liɗɗi au contraire wiyete ko ñam liɗɗi beelma sellu neɗɗo ne wiye ustu tew woppu boofode ustu woto hirtu jamma kono kala jaaɗo ha waɗi probléme dañi diabète gueɗe mbaɗo wiyete ko ñam salade mbaɗɗa hen liɗɗi wadde lingu musidɗo haali ko nani PRDC ko woni ko e ngaalu e fayru nder lingu ala fof ɗum woni wona ne tew wona mbaalo wona nagge wona ñiiw wadde liɗɗi ɗi koko guurat lingu wonko namni yiɗi ko yiɗa dili yiɗi ko ɗo suuri yiɗi ko ñamde yiɗi ko yarde yiɗi kadi ko nokku mo ganduɗa laaɓa wadde environnement men woni taaridi men ko hen gonɗen hen liɗɗi goni hen jawdi ndi woni il faut ko mbaɗen protéger environnement o par ce que no ƴeewi leɗɗe ɗen peƴƴirte ni natti tobde nguliki
ɗum fof ko waɗat impacté gurdam men enen yimɓe mais ko waɗat impacté gurdam liddi wadde ministère de la pêche mo ganduɗa koye gouvernement ji ɗi mettan jeeyete gouvernement sénégal no rokki ɗum une place importante pour que développement awa wawa darade kala meccal noon waɗi ɓurɗo wawa fawnorade ɗum ɓurɗo wawde hutorade ɗum wadde cuɓalagal ko fina tawa e nder meccal e nder ngaalu e nder mbawka e nder gandal wadde en wiya subalɓe machallah ko yimɓe welɓe mais ko métier o way noon par ce que ndiyam mbima ko l'eau est source de la vie wadde gollal ngal ko gongal gollal ceɗigal ngawa ñaama ñammina bande ngawa dokka ɗum ko yarlita waɗa ɗum mais yo taw liɗɗi no gooti ɓadde barrage uji mbaɗama mbayli jaɓɓal ndiyam ɗam enen ƴeewen peeje mbatten ɗum waɗi direction de la pêche continentale en jogui programme jaajɗo ƴettude liɗɗi ɗi ganduɗa ana haali ɗi joni monsieur Biaye adda ɗum waɗa ɗum e nder maaje ɗe pour wawa wurtinde e hebbide maaje ɗe programme on jogui won beeli ganduɗa ɗi beeli ɗi ilanno yeehi ha érosion côtière woni kenel ɗi no jarata ni fof koye changement climatique uddi caali ɗi ndiyam natti nadde walla so naati yaltata en jogui programme ganduɗa pour wawde fewde ɗiɗon laabi ndiyam wawnode wadde beeldi taw beeldi ganduɗa wendu kala wendu wuurore lebbi jeegom en foti wawde wurnude liɗɗi taw taari ɓen ɗon enen mbaɗa fedde enen mbawa awde gurna hen koreji men daña hen arsugu mumen ko heddi ko e nder vision 2050 kala président garɗo gouvernement garɗo en jogui lelgo programme awa wadde kon hen jeeya e wiiden ko wiyete secteur primaire wadde so laamu hande ko jiimi koɗo ko nanmi koɗo on haala guila préfet guila ministre ha préfet on dañi walludiɓe walludiɓe ko laamu ngu e ONG ɗiɗo on jeewaka ɓeyɗe darade par ce que minen kam au niveau du service départemental des pêches mo Serge Émile Herdy o gonmi adjoint mumen min dañi ɗo min jaggui saabu ndeɗo fedde numpuno amen kala programme min ƴetti inchallah min mbaɗ mon impliqué min namno on sababuni wonko min gandi gandal big kono wonko ganduɗon gande hanki ɗen ɗon gande ɗi ndendinte sañe wawa wonde moƴƴere taw ko duumide so ɗum ɓenni maayo men ndesen ndenen maayo ngo noon gonɗen koye aduna yimɓe fof nden ɗum eɗen ɗannotoɓe ne gara ɗo kono pewden maayo men pour ɗannotoɓeɓe aroɓe taw men ɗo henne mbasa tawde eɗen bonna par ce que nder awa ngo minen kam komin jiiko e contrôle min mbaɗata maayo ngo min tawi ene waɗi bonande hen bonande ko hoɗɓe ɗo jibinaɓe ɗo mawni ɗo so mayi ne wawi ubbe ɗo hen bonande ko arɓe kono garɗo woppi leydi mum pour nde caɗele so tawi ari hoɗima si yiyaɗa bonno wallata bonnude so bonni mbaɗi dogo hoto woppuma ɗon te enen ko ɗo kedden wadde calɗen bonnude woto ñamben bonnude goɗɗo ara ñamben ɗum enen ɗo gueɗel gongel ngel eɗen jogui ko wiyete ko place aw continental ɓaade ko maaje belde kalɗen te Podor chance mo dañɗen o vallée du fleuve mbiyen mi haltan Podor par ce que de Saint-Louis haɗo frontiére Mali sa ƴeewi maaji mawɗe ɗe e maaji tokose ɗe sa ƴeewi calli ɗi au total ko 700 km sa forti ɗum 700 km nayimo ɗo presque ha Kédougou de Dakar à Kédougou par ce que Dakar Kédougou c'est 700 km les cours d'eau réunis comptent une lunaire de 700 km dans le département de Podor donc avantage déjà woni ɗon pour awo wawa dañede ɗon ɗo awo sa wawi awde a wawi remde a wawi aynude firti an kam a dañi ko wiyete ko autosuffisance alimentaire walla sécurité alimentaire wadde tinneɗen e maaje men tinneɗen e meccal ngal subalɓe noon ko Allah teddinir men awo ngo wadde mbeɗa yakori ɓe meeɗa bonnude kadi ɓe bonnata on dañi wallidiɓe woni ministère de la pêche gouvernement du Sénégal e projet ji garoji e vision 2050 ko ɓamtude awo sa ɓamti awo ko awatan jiimi kadi woni meccal ngal ganduɗa sa dawi a dawni presque yimɓe joyi jeegom pewnowo laana on yo considére hooremo ko gawowo jeeyowo sakit on ko gawowo jeeyowo essence jeeyowo moteur on ko gawowo dondotoɗo liɗɗi o nawa jeere on ko gawowo mbaɗo transformation watta gueƴe on ko gawowo mbaɗo keccako ko gawowo par ce que ko ɗum chaîne
jeew glace o a jogui hen gueɗal jeew frigo a jogui hen gueɗal joom sareto duso a jogui hen gueɗal wadde hol secteur baɗon secteur aw wurna wuuro foof wadde awo ko hunde ganduɗa facteur de développement ɓamta gawoyɗo ɓamta ha yetti dontoɗe nawa jeere wadde awo en mbawa haaldude ɓuuri mum ko heddi ko sa wi aɗa ɓamta secteur an état yo taw joom secteur en ɓe en darni koyɗe woni onon awoɓeɓe ɗum taki min mbi en waɗi wiyete ko une gestion participative et inclusive woni golle saɗa golno ɗum neɗɗo yo taw aɗa waɗi ɗum impliqué en ƴetti miijo ma e miijo mum nden ɗon ɗum taki ministére o waɗi arrêté o wi onon service aji ɗi mbaɗe créé ko wiyete ko des CLPA des conseils local de pêche arrondissement fof min mbaɗi ɗon fedde taw erdi ɗum ko subalɓe so réunion waɗi ministére so réunion waɗi service régional so réunion waɗi service départemental jomumen gara kaala holko woni miijoji mumen wadde ɗin CLPA ji ko kañumen kuufodiri woni 4 arrondissement de Thile Boubacar Gamaji Sare Salde e Kaskas e mbeɗa jogui weltare boom hawruɗo nami Yaya Niang ene gorko dariɗo kewɗo arde réunion ji au niveau du service départemental pour anda ko waɗi watte ko sihi aussi wawa yewde yimɓemen kala ko watte taw tawa wadde CLPA ɗi mbeɗa ñaagui awoɓeɓe worɓeɓe hay soɓe ngala ɗo rewɓe yo mbiɓe yomi naati e pelle ɗe à l'image de fedde endam subalɓe par ce que ɗum ɗo woni développement nokku o pour wasa jufnade en jogui ɗo doyen men monsieur Sy ummiɗo Mauritanie un sage kadi ko avantage ko farta en goɗɗo dañaɗo kadi heddi ko e mbi maayo wona keerol kono en waɗi kadi e nder liggueteɗo min mbino momin ñaago autorité ji ɗi bel ma war ko wiyete ko texte harmonisé Mauritanie ko leydi Sénégal ko leydi mais awoɓe ko neɗɗo goto lingu jagguteɗo ko won go goto maaji ɗe ko goto wadde il faut que texte mo ganduɗa o batteɗe appliqué au niveau du Sénégal on waɗe appliqué o Mauritanie ɗum noon ko autorité ji banque coopération étrangère harmonisation des textes wawa waɗede harmonisé monsieur Sy mbeɗa sikki ɗum so waɗi ma wallu les services par ce que mañi go ko woto yimɓe famille o ko goto pour harmoniser les textes et changer d'expérience bon je vous remercie on calminama on beltanama gorko cubalel e wuuro Kunta e guiɗo goori jaɓɓe hamme cuballo jaɓɓe fof bilti mbaɗi gumbode jammi cubalel wilti looci kanŋi min mbiyetemi ko Sy Moussa Harouna jeeyamo gardol kono iwtami ko jaraguel saabu job mo kaltono mboɗo welti ko kaltono makko mboɗo yettoon e ko ndereɗon makko jo kaldo moƴƴde farde makko nde foof mboɗo welti hen yalla yoɓon yalla dandu on e musibaji foof yalla ɓamtu ndeɗo fedde wonde sababu ha kawruɗen ɗo henne joni so ɗum ɓenni mboɗo yiiɗi haalde seeɗa eko fati e awo ko fati e awo kalɗo joni o haali awo noon ko gueɗe tati goni e muɗum goho ko awete ko woni production o ko awete ko nanguete ko liɗɗi nangueteɗi so ɗi nanggama ko hono ɗi mbaylirte woni transformation o so ɗum waɗama hono yeeyirte o gandi ɗen gueɗe tati gueɗel fof ne jogui no foti darorade gueɗel fof ne jogui ko waylata ɗum noon men jewte ɗum ɗon adi fof ko fati production woni ko yimɓe nangata liɗɗi ko ɗum woni ke nder ndiyam ɗum ne waɗi sarɗiji baɗeteɗi pour dandude liɗɗi gonɗi hen ɗi woni jameroje batteɗe pour ha yimɓe mbawa nadde e nder ndiyam mbawa awde liɗɗi ɗi ɗum woni ko oɗo haalno joni wi leyɗeɗe ne poti yewtude ɗum saabu liɗɗi gonɗi e maayo ngo tan mbi ɗum ko leyɗeɗe ɗiɗi e tati walla ha e nayyi woni leyɗeɗe OMVS ɗe e yimɓe wonɓe hen ɓe ɗum noon ne waɗi sarɗiji batteɗi pour wawde wiide yimɓeɓe ne mbawi nadde e gawa soɓe gawi koɓe nanggui ko nanguete koko nafata kala kene bonna koko hatte kala awo bonnowo ko hatte donc so ɗum nanggama kadi hono naftorirte woni waɗe wayloji wiye yo waɗe hen glace pour yimɓe daña liɗɗi kecci wiye yo wayle watte guejje watte tambajang watte ɗum ko façon ngaji no liggorirte
ɗum kadi so waɗama ha gasi wiye joni ƴeewno yeeyira yeeyo ngo woni ɗum aussi ko organisation baɗɗo ɗum ɓen mbiyete des marailleurs woni yeeyoɓeɓe ɗin foof no sarɗiji baɗaɗi ɗi laamu waɗi no waɗirirte ɗum noon ene moƴƴi yimɓe gandine ɗum sabu yimɓe gandana ɗum mba andude naftorto ko woni e nder ndiyam ko ɗum woni condition ngaji des conditions d' accès des conditions de transformation norme d'hygiène goɗɗi ko fati liɗɗi no ñamirete foof ɗum noon ɗo e nder ndeɗo yewtere ɗum no foti andi yimɓe no foti andinede ɗum so ɗum ɓenni ƴeewe holko waylata ɗum ha waɗi ha liɗɗi usti ɗum noon wiyande waɗi ko keneɗi goo waɗa ndiyam li woni ke nder ndiyam so keneɗi gaari keneɗi gulɗi gaari ndiyam ɗam ne usto kadi so woɗɗi kadi ndiyam kadi wawa kadi nattude nder ndiyam infiltro ɗum noon so waɗi hono foti dewrodede ɗum woni technique uji puɗɗi batteɗi wiye yo yimɓe ƴeewo mbaɗa uddoji yo yimɓe ƴeewo gadda ndiyam mbaɗa forage uji natne nokkuji ɗi gara ndiyam ɗum woni yo ndiyam dañe no ndiyam dañirte fewje so ndiyam ɗam dañama no dandirte ɗum woni ko kalten ɗo joni ko fati mesure uji batteɗi hay mbawa dandude ndiyam ɗam wasa horde haɗi mbawa wurde hen ɗum noon wiya noon so liɗɗi gaddama ustima aɗa so ndiyam ala liɗɗi ustoto lingu wuuri ke nder ndiyam so ndiyam ala lingu wiya noon joni hono watte wiya liɗɗi so deñi aɗa wadde nokku ɗo jeeñeta liɗɗi ɗo jeeñeta liɗɗi wiya haade yimɓe ne mbaɗa ene jogui barrage uji ene jogui nokkuji ɗo gawata ene jogui nokkuji ɗo mbaɗata maaro kala ɗo ndiyam wawata renede liigu ne wawi nehede ɗon ɗum woni ko oɗo haali joni ko wi ɓe mbaɗa ɓe nehi liikon tokoson joni jidden hay 2 millions liikon tokoson ɗum son dañama mbaɗe e nder nokkuji ɗi maaroji ndemete ɗo aɗa maaro ne waɗi coût aɗa jooɗo gasoil aɗa sooda foof wiyano joni so liɗɗi nannama e nder ɗo maaroji ɗi mbatte ɗo ɗi nehama hen haade mawni aɗa wawi nangude liɗɗi gawa ko dañƴa hen ko aɗa wawi yobde ɗum gasoil andi guisa usti waɗi nafoore ko fati ɗum ɗon donc ɗum woni ko woni miijo ngo haalte ɗo joni ko o wimi yimɓe mbiɗo 2 millions de alvin ne mbaɗe no waɗi de richard ɗum ana ko waɗata ko soɓe dañi ɗum ɓe dokka yimɓeɓe so yimɓe dokkama ɗum natane e nokkuji nde ndiyam woni ɗo ɗo ndemata ɗo woni maaruji ɗi ndemete ɗo natane nder nehe toon liɗɗi mawna gawa ɗum ñaama gawa ɗum jeeya cooda gasoil usta frais ji maaroji ɗi donc après ɗum noon woni ko fanno goto nafoore e rentude e ndiyam ɗam ɗiɗi wiye ne wawi waɗede nokkuji waɗe des étangs uji mbaɗe ko so mahama taw ko 5 métres sur 10 walla 2 métres sur 10 tan daña ɗum noon mbaɗa hen nana hen liɗɗi ɗi sa nani hen li kon tokoson taw ndiyaɗo 30 grammes aɗa ñammina aɗa mawnina ha daña 500 200 grammes walla 300 grammes so 300 grammes o dañama naga ɗin kadi naga jeeya ɗum ɗum woni peeje ɗi goni e waddi pour haɓade waluji goɗɗe weewuji ɗi pour ha yimɓe ma naftorade liɗɗi ɗi donc ɗum waɗi noon e nder ɗum ɗon ne waɗi laamuji ne mbaɗi nokkuji goɗɗi woni OMVS ene darino hen waɗino projet PGIR 1 et PGIR 2 OMVS ɗin nafi no fewi nokkuji ɗi goo gaddidiɓe matériel ɗiɗi mbaɗi nokkuji ɗo liɗɗi mbawata nehede mbaɗi nokkuji ɗo liɗɗi jeeyete ma jeereji ɗo liɗɗi naftirte jeere noon so dañama a dañi jeere a dañi lingu ma jewra haqqillaji no mbaɗirta ha jeerne wawa naftorede ha liɗɗi mbawa naftorede ha yimɓe mbawa dañde liɗɗi tawa ko liɗɗi koyeɓuɗi tawa liɗɗi nafoji tawa liɗɗi moƴƴuɗi ɗum ɗon woni après joni projet ji goɗɗi kadi goɗɗi gaari hono PDC ari wi ko résidence développement communautaire ene walla yimɓe o haalni on ɗum ɗon ɓe tambi ko mairie ji ɗi no mbaɗirte dal pour rabbikinade tan en jettima nokkuji joni ɗum fof ne waɗe heddi noon joni hono mbatte enen ha mbawen darade ha mbawen wade haade no wawa naftorede ɗum waɗi ma mbaɗen organisation woni Allah walli en ha jogui miijo wadde fedde
subalɓe international ɗum c'est très important sabu holli yimɓe mbaɗi conscience gandi nafoore muɗumen e nokku o nafoore mumen e awo donc e awo ngo noon woni fannuji tati kalaɗi fof e nder ɗum ɗon cuballeji ɗi goodi yimɓe hono organisirto hol peɗe pour jogade Allah walli en mbiyeɗen mbaɗa ndeɗo fedde noon ko fedde jogade fayida mawde yimɓe ne poti famde ɗum ɗon sa yi laamu daranima ɗum yimɓe ne kaala ɗum woni onon on peeji feere nde yimɓe jinno yo ar nden noon so feeti feere yimɓe ne jiinan ɗum wata bonnuden feere yo daran ɗum ha feere nde wawa naftorade ɗum donc yo mbaɗ joni ma waɗi fedde nde so waɗama jogui kala fedde waɗande jogui statut jogui règlement intérieur mode d' organisation ƴeewe kadi no dañirta kalis ha wawa naftorade ha yimɓe mbawa naftorade ɗum non c'est très important ɗum noon jinno wiide tan koye ɗeɗo balɗe gonɗen ɗo eɗen gosnida haqqillaji goho hono fedde nde foti darorade ha yimɓe mbawa naftorade ɗum hono fedde nde darorade ha laamu wawa heptinde ɗum wawa darade ha kala kene waɗe e nder maayo ngo e nder beedi ɗi taw ene namde won miijo mum hen aɗum waɗi ɗum waɗi nafoore wona so tawi neɗɗo ne wuure nokku ene watteno haalatake anda hen haydara naftortako ɗum joni wi joni mbo jogui miijo mboɗo yiiɗi wonde mbo jogui miijo mbo jogui peeje am ɗe mboɗo yiiɗi enen fof nanggodiren mbaɗen ɗum ko teddugal manggal donc mboɗo yiiɗi tan wiide ko fedde meɗen nde yalla wuuro ɗum yalla waɗen nandiren hen naftoroɗen hen ha mbawen hettede ha ma hokkude miijoji meɗen eko faati e nafoore lidde e nder nokku meɗen on jarama jayne jaam yo jayne jaam taballeji jayni jaam arɗo jawɓe sañelo baali pulo mbaɗayire jaam yalla gurel dara sabu Allah e sañelo baali yo jaam wal Burkina Faso hoore japullo sinami nayi daryoyi bundu lewne lawel corniche yaya wi ngari juli kilo ɗo ha jaljo hay ko por min namnaki pasoro min joliyoyi ɗoni yaade yettade seede kalmi gogo goga ko bayi Abdoul pullu gaynuro golle jimnani ɓuraɗo mene dakkan jallel jeeri bamdiye baru min de wayatan yaranmi jeten sababu amar yaya salbaɗo am toro gueɗe amar de hollimi jontaɗo jeeɗo bonnara cubalago bonnara jeeɗo bonnara gando bonnara ndeɓeri ponnode duulede so soppama jogoje ponnoɗe reɗede ñaama kutori wela laɓaɗi yo yillamu maɗa soɗi kono jarama worɓe subalɓe finde famɓe yakoraɓe jeeɗo bonnara habijak bonnara jeeɗo bonnara amatera sar bonnara jakoraɗo mo bonnani jikke moni fo ko jakoraɗo Mouhamed no goruɗa ko lanare wiɗo lan salande wiɗo ummi ko rere o tidi laaji rew tawi mbiya rew o mbiya ɓiɓɓe rew miñaɗo moƴƴere jammoɗa nokkuye Moussa Degeliyo hamme sam jumen ñaaki kawren jam dani kale yo odelane wele waalo ɗo lane wele waalo ma demminari wurama jamaja funnange wen pejerere ga immayo ngufa jon ñawarango kuri kay akka gani juule kala ciɓe naata ɗitena ata e kebbe hakkude worgo wonno ko pucci gonno o laɓale sengte hirkeji jowe heddo si wo ɗum gal mais to bonna
mo bayal sama jengudi ko amatera di e balal ummo ifra pare amatera yero samba aminata joppo cew kon de kunde gido go re cubale le wuro kunta undango e nyaamo tangil ango do mo bayal sama jengudi woni do yo ko gorko mum faare e dingaati do ni Abdourahmane Fallam sile sama sile dati am dalla jilen tako faare jam dagam to je assalamu alaykum da uddu an kadi jale jam tura bodu wika mala fanyi nala dundari ayayi nami dawi ngara hayde mal galle hen biyaade be ni fuma mbede fay fuma guddi kaneɗo sappekum marekum jinne sabilillahi hoto mo daari no mboɗo daara ko darni gara hay ma e mbiya itin ware tambaka fuuña adiɗo watide adina ko ma watide de kono adinde joni ɗo heddi gam he aɗa salminere lanama assalamu aleykum binni maaleykum salam o binni ciki cagam kaya ciki makam kaya cika leydi namni cokkomala aɗa faddiniri baɗon de mbiya ɗo tunkiri fo ɗi mankiri fo sire kamme ɗi wara kamme ɗi tarma bo malma bo ɗi magam kullu sayekum ɗi tigi fo ɗi firi fo ɗi gaysiri mara dan allah dan min dan ɓogam ɗi ko ɓogui asan diaw ɗi tra ɗi moƴaɗi ñaya gañanki faaɓe jibalan kusan sekke lekke laaɗo gumɗo utti ko lamɗo bofo uddita o ala so wona mouhamadou wofi gop mali gop petere mouhamadou gop hamɗo bayal bakkaɓe dani mofe yo pandi ɓeyi donna yo nana meɗen kongo pantroir kenen yo so ɗiwima o gara sibaɗaɗe wuro kunde guiɗo goori yo bari juma amandi kirab donna yo gorko mbarna juuruɗo gorko waɗano maɗo mawɗi sambunora jeer sumani waynoɓe donna yo jam ɗono ɓinnago e ñamo tanguinano duwama abdourahmane fall e jam gawno marodi law e jam gawno e umar salam remdi bewlo jana bewlani malatini ngari koyle sama ganjinaɗe bajjal fall way nguyo samba gando bene way nono sani ñerñor ceene mani gorko mo tenen sokka yummandu bama nguyo kucindeni ngore bofale ndeni jiiriɗe boɓe wilji wiljoru bajal wilji jamma ñalawma alago fay weli ñamde mawni je inde donna je malore job jarigel aljanna waldi nanore yaɗo ɓe garani ngari jarigel e jammule jaɓe tari jega tari jammal cooji ngulle barakeje ume maɓe yomaɓe abdourahmane sile samba sile fall bajjel fall daɓele o joom golle gonga ngari koylen sama ganje hulumaji caskoa bi juuɗe o aborilammaji ɗoregananni bowla jamɗola ɗoɗoɗoɗoma baɗi tangilama gundari walama ɗo woni endam subalde adunogo joom jarangeram gono jarangere jammule jaga tari jammal coɗi gulle barkeje mawɗo walsaba amadou sara allo moɗo waɗigamani booni maadi nonde ɓen ndin ceere ɓen ndin kaji ceeri mbaɗi logiraji mbaɗi bulle e jam dema bullani aynaɓe calamnaango boobo ɗo sambaro samba saydou maari ɗo dadanaɗama mbaɗi tangilama ɗo noon somami jo alaji Ali Malal Diallo Ali Malal Diallo waɗi koɓe mbaɗno waɗi koɓe mbaɗani ayani amatera diya bala ko moybira paare danna jom nono windago e ñaamo tangilango baraji jeelo jeelo baɗi tanginama en nder subalɓe sono darandi boloje mbewlo lale mbaɗa jinire najira mesa nononoɓe Ibrahima Gueye danna jamnana windago ñama tangilago ala timi danna timi koyɗo timi ɓoginoro jimi ko joom waro ndade o waɗi puti be Allah jarama on jarama Hamada